أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله، ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء، ولا تكسب كل نفس إلا عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم، إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Enen ko ɗum tan woodani en heen. Yettude Allah subhanahu wa ta'ala. Moƴƴangol makko e meɗen. E moƴƴangol makko e meɗen. Kala ko njettuɗen mo e ɗum. Kala ko njettuɗen mo e ɗum. En mbaawno en mbaɗat ko ɓuri ɗum. So en mbaawno en mbaɗat ko ɓuri ɗum. Eɗen njetta mo fodde meɗen. Eɗen njetta mo fodde meɗen. En mbaawaa fodde makko. En mbaawaa fodde makko. Eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. En mbiya alhamdulillahi rabbil alamina. Eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala. Eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala. Konnguɗi keɗiɗen ɗo jooni ɗi. Konnguɗi ɗi keɗiɗen ɗo jooni ɗi. E ɗemngal Ceerno men radiyallahu ta'ala anhu. E ɗemngal Ceerno men radiyallahu ta'ala anhu. Omo anndina en ko woni limanaagal. Omo addi heen ko woni limanaagal. Omo anndina en. Omo anndina en ko woni limanaagal. Goonɗinde Allah subhanahu wa ta'ala. Goonɗinde Allah subhanahu wa ta'ala. E anndude huunde fof ko e hoddiro makko. E anndude huunde fof ko e hoddiro makko. Kala ko njiiɗa joli. Kala ko njiiɗa joli. Ko ñaawoore makko wonno. Ko ñaawoore makko wonno. Kala ko jolani neɗɗo. Kala ko jolani neɗɗo. Ko e ñaawoore makko wonno. Ko e ñaawoore makko wonno. Kala ko jolani tagoore makko. Kala ko jolani tagoore makko. Ko e ñaawoore makko wonno. Ko e ñaawoore makko wonno. Ñaawoore makko nde firtotaako. Ñaawoore makko nde firtotaako. Ñaawoore makko nde waylotaako. Ñaawoore makko nde waylotaako. Ñaawoore makko heddiinde e sifa muɗum. Ñaawoore makko heddiinde e sifa muɗum. Ñaawoore makko. Ñaawoore makko. Nde o moƴƴinirta tago makko. Nde o moƴƴinirta tago makko. Nde o feewnirta tago makko. Nde o feewnirta tago makko. Nde o heɓɓitorto tago makko. Nde o heɓɓitorto tago makko. Kala ñaawoore makko jolde. Kala ñaawoore makko jolde. Ina jogii ko gollata e tagoore he. Ina jogii ko gollata e tagoore nde. Ina jogii ko ɓeydata ɓe. Ina jogii ko ɓeydata ɓe. E ko ɓe poti ɓeydeede. E ko ɓe poti ɓeydeede. Ina jogii ko ustata e maɓɓe. Ina jogii ko ustata e maɓɓe. Ko ɓe poti ustaneede. Ko ɓe poti ustaneede. Yettoode woodanii Allah. Yettoode woodanii Allah. So neɗɗo anndirii noon. So neɗɗo anndirii noon. Faamirii noon. Faamirii noon. Gooŋɗinirii noon. Gooŋɗinirii noon. Jaɓirii noon. Jaɓirii noon. Kala ko yii ko ummii to Allah. Kala ko o yii ko ummii to Allah. Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Kala ko weli heen ɓernde makko. Kala ko weli heen ɓernde makko. O sohlirta ko yettude Allah. O sohlirta ko yettirde Allah. Yettude Allah subhanahu wa ta'ala. Yettude Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ko memi heen ɓernde makko. Kala ko memi heen ɓernde makko. O sohlirta ko moolaade Allah. O sohlirta ko moolaade Allah. Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. So woni ɗo hakkunde ɗo. So woni ɗo hakkunde ɗo. Ko heɓi ko weli mo fof omo yetta Allah. Ko heɓi ko weli mo fof omo yetta Allah. Ko heɓi ko sohlini mo fof omo moolo Allah. Ko heɓi ko sohlini mo fof omo moolo Allah. Omo lombii ɗo hakkunde ɗo. Omo lombii ɗo hakkunde ɗo. Ko jam taarii mo. Ko jam taarii mo. Ko jam taarii mo. Baŋŋeeji fof. Baŋŋeeji fof. Eɗen ñaagii Allah subhanahu wa ta'ala. Eɗen ñaagii Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah rokku en ngaal limanaagal. Yo Allah rokku en ngaal limanaagal. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Ngoo ɗoo felo almudaagal. Ngoo ɗoo felo almudaagal. Ngol darnaɗen e muɗum. Felo almudaagal. Felo almudaagal. Mo darnaɗen e muɗum. Ngal darnaɗen e muɗum. E barke Ceerno meɗen. E barke Ceerno meɗen. Radiyallahu ta'ala anhu. Radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah rokku en reende ahdi muɗum. Yo Allah rokku en reende ahdi muɗum. Yo Allah heddu en heen. Yo Allah heddu en heen. Kaaddi nguurndam meɗen. Kaaddi nguurndam meɗen. Yo Allah rokku en ñeemtinde Ceerno meɗen. Yo Allah rokku en ñeemtinde Ceerno meɗen. Ko suuɗii e men e ko feeñi e meɗen. Ko suuɗii e meɗen e ko feeñi e meɗen. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. E barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. E barke Ceerno men e seeremɓe muɗum. E barke Ceerno men e seeremɓe muɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.